Mbawndi. Janta Buubu Arɗo Galo Amina Galo Kuntu Nguurori Galo gorko mo ñaamata gacce Galo Anne. Ñalaaɗe cenndi yimɓe to wala ɗum ko wonnoo ko na heddi. Ɗi jaando mo ɓuraaka Ñooro, ɓuraaka Bamako. Ñaŋaaɗo Mbawndi. Ko tewtetee dimo ko fof aɗa wondi heen mene. Aduna le ko yewtere. Aduna meeɗi wiyete yettoore mum a gasu. Ñaŋaaɗo Mbawndi albarka. Jeere Bamako nde fof na tini ɗum. Ɗannaade tiiɗaani, dañal tiiɗaani. Ko tiiɗi de, neɗɗo daña e banndiraaɓe mum dañja. Neɗɗo daña e ñeeñɓe mum dañja. Neɗɗo daña e alsilaame en dañja. Hono ko dañja ko ɗum tan woni ko mentete men. Kala jiyaaɗo, aɗa yiɗan ɗum moƴƴere, aɗa waɗana ɗum moƴƴere. Ñaŋaaɗo Mbawndi albarka. Jam waali e jam weeti e jam hiiri e jam ñalli, ɗe fof no ngaɗa meere kal barka watta dokkal waɗaali. Aduna ko jikke. Huunde watta ñande fof, kana heddo haaleede ñande fof. Mbawndi albarka. Njaru Amadou Jali Ba anni, ɗum ɗon noon aɗa wondi e mum wakkati fof. Ñaŋaaɗo Mbawndi. To neɗɗo yiraani maayɓe ɓurata wuurɓe. Aduna ko yewtere. Mbawndi. To neɗɗo ɓadima leggel mum o tan, ila on wakkati heɓata diina ceyiiɗo, diina e teddeengal, diina e dokkal. Ñaŋaru mbawndi. Majjore alaa e ɗo maa ɗo menen, hoore ndontoore suuɗotaako e naaji. Sabu wonkiji ɗi tefata ko jam, garɗo ɗo maa ɗo fuu heɓan jam. Ɗo woni Gelaajo am Boɗeejo Hammadi Paate Hammadi Yalla, Pullo Segu Bamana Kunaari. Pullo Yuna e Safona. Misama e boowe, fandama e laanaje. Daɗɗi salli waali sella. Fini beeta e jumpi caawaje. Pullo Fatuma e Faaja. Aduna meeɗi wiyete yettoore mum ma gasu. To fini no beeta e fof kanko Gelaajo to jooɗima. Ko Birama ko yo bambaajo makko. Hoore fowru yo bambaajo makko. Ɓe njotto baŋnge makko piyana o saygalaare. E dow Kunaari. Ñaŋaado mbawni aduna yewtere de. Sonta soya, sontere booɓe, ñattere surbay e kasara jokolɓe, sonta ɓire ƴiƴam, ñatta ɓire mbordi, pippali dute e gonooje. Noddi sukaaɓe jokolɓe, suɓaaɓe, hulɓe gacce, suyɓe ŋacce, suddiɓe ñiiƴe gajalleeji, haɓeteeɓe ley ladde Allah yo lombere. Aduna e ñalaande. Kanko Buubu arɗo Galo, Amina Galo, Kuntu Mbuuroori Galo, gorko mo ñaamata gacce Galo, Sira Kondo Moodi Buubu, Koboro Moodi Buubu, Kontaaka Moodi Buubu, Sira Janta, Sira Janaale, ŋaccal junngal, cakkal cakkitingal, suudu arɗo Galo, Kuntu Mbuuroori Galo, gorko mo ñaamata gacce Galo. Kanko Buubu arɗo Galo, o ɓami jokkondirde e Galo Seydi Maabo. Ɓe ɓami arde fof, ɓe paandi misiide Hamdallahi. Galo Seydi Maabo dari e keebeeji muɗum, wi mo arɗo Galo, Amina Galo, Kuntu Mbuuroori Galo, gorko mo ñaamata gacce Galo, Siro Kondo Moodi Buubu, Goboro Moodi Buubu, Kontaaka Moodi Buubu, Sira Janta, Sira Janaale, ŋaccal junngal cakkal cakkitingal, suudu arɗo Galo, Kuntu Mbuuroori Galo, gorko mo ñaamata gacce Galo. Boɗejo gite, boɗejo jereeje, boɗejo bugeeji, bonnoo ko baylo golli hakkunde sallifana e laasara. O diwti ndimaangu o, o ɓami arde fa o faandi Seeku Aamadu e jaman mum. O fooɗi ndimaangu o jeegom jelgoji faa colla suuɗi jaman. O wi Seeka, on wi mo naam. O wi min naatunoo e diina maana, on wi mo goonga kañum ya. O wi ay Seeka, mi yalti heen hoore e hoore, ko Allah waawnu ma ngaɗa. O totti ampere siraande, o ƴappiti e kukol misiide Hamdallahi. O wi Seeku Aamadu, on wi mo naam. O wi Seeka, mballude kukol ma sira, jam rentin en fa laakara. Ma laasara neene, ma laakara neene. O yirli taltal e ndimaagu makko. Galo Seydi Maabo jokki e makko, aɗa fena mo njel. Seeku Aamadu Alsilaami Allah, o njii oɗo golle na? Ɓe mbii min njiya. O hono poɗɗen waɗde nden no? Jonno gootel kaalnanmi on, tappe taballe o. Kawrino no 10000 ndimaagu, cootonno Buubu arɗo Galo. Njammi ana laawol neene. To on tawi Buubu yottima njammike, hati kaɓe e makko, celon e makko, ngarton. To on tawi mo, ana faami o yottaaki njammiki, kaɓe e makko. Ɓe tewri Allah, Allah jaɓi. Ɓe mbaɗɗi dimaɗi. Sukaaɓe jokolɓe suɓaaɓe, ɓurɓe gacce suyɓe ŋacce, suddiɓe ñiiƴe gajalleeji, haɓotooɓe ley ladde Allah yo lombere. Jogiiɗo yuurnoo bonna, yuurnee bonna. Ɗum wiyetee malfal. To fiyat e piyi pillitima, ɗiɗiije ceekima, morle caakima, dofe enitima, cuuso tinitima, jappeeje caami, taltalɗe cumbi, kolɗe dimaaɗe njaɓɓi ko e sukaaɓe jokolɓe. Ɓe jogii gaawe, eere, jarnaaɓe. Ɓe cooti Buubu arɗo Galo, ɓe ɓami arde fa ɓe paandi Buubu, ɓe tawi Buubu ndimaagu mum sori njammiki. Noppi puccu ƴettima ana faami njammiki seeɗa. Yogo heɓa e ley jaman yimɓe diina, ɓe kaali ɓe mbi Seeku Aamadu haalni to en ngol konngol. Sen tawi o yottike njammiki celen mo. Ngarten ne. Sen tawi mo hakkunde ɗo e njammiki du kaɓene makko ngadden ne Buubu arɗo Galo o tewri Allah, Allah jaɓi. Ɓiɓɓe wirlayɓe keɓa e ley pucci diina ɗi. Ɓe njiɗaano Buubu keeñana hannde fuu, sabu wonki yiɗaa ɓureede, kala ɓurɗo ma wonki ma yarrataako. Ɓe mbii Seeku Aamadu jimmanta en enen ɗo ngonɗen jooni ɗo. Njammiki jinnganta Buubu arɗo Galo, ɓeyti en njiiri mo gite kaɓene makko. Ɓe njoppi geddi ɗi. Ɓe kaybi Buubu arɗo Galo, Galo Seydi Maabo yecci caggal mum. Soyni hoɓere ana nanngi asamaan Allah o. Oy Buubu, Buubu wi mo naam. Oy pucci mobbo ɗi ana njokkiti en. Buubu wi mo to pucci mobbo ɗi njokkiti ma, mi hokkete mobbo e deftere mum. Ɓe ɓami jokkondirde. Faa pucci mobbo ɗi ngari njotta, ana faami njotti Buubu arɗo Galo. Galo Seydi Maabo yotti, o darni ndimaagu makko gasi, o yecci caggal makko. Oy Galo Seydi Maabo, o wi mo naam, o ko yani hen. Oy Buubu, Buubu wi mo naam, oy pucci mobbo ɗi njotti ken. Buubu yirli taltat ndimaagu mum. Sooki e dimaaki, sammini 3000 suka jokolle. Ɗin kedde mum kooti Hamdallahi kirkeeji ɓoli. 7000 ɗe colo fati hakkunde makko e mum, o tappi ɗi faɗi jawti damal misiide Hamdallahi. O wari o fooɗi. O wi Seeka, ko o wi mo nan o yati keddoɗaa waɗde ni. A heddike waɗde no heddorta ko puccu diina. Seeku Amadou, mi yaagete ni Seeka, mi taw walaa ɗo a waawataa kam. Buubu yirli taltal ɗi ndimaangu mum morñi. 7000 ɗe. To ɗi njeyi ɗi pooɗoyto, ɗi morñani Buubu Arɗo Galo. Ɗi ɓami arde faɗi paandi Buubu. Buubu sooki e dimaaɗi, sammini 3000 silaam. Ɗin kedde mum kooti Hamdallahi kirkeeji ɓoli. O tappi kedde majji faa jawti damal misiide Hamdallahi. O wari o darni ndimaagu makko, o wi, "Salaamu aleykum Seeka." Mo, "Aleykum salaam." O wi, "Seeka, mi yaagete. Ɗo waawataa kam. Hati keddoɗaa waɗde ni no, ta heddike waɗde no heddorta ko puccu diina. Min Garibu waawataa kam." O yirli taltal ɗi ndimaagu makko, o morñi. 4000 ɗi morñani Buubu Arɗo Galo. Ɗi ɓami arde faɗi paandi Buubu Arɗo Galo. Buubu sammini 3000 silaam, ɗin kedde mum kooti Hamdallahi kirkeeji ɓoli. O nangiri gooto daande saaya mum. 990 yimɓe jeenayi ɓe adondiro e damal misiide Hamdallahi. Seeku Amadou wi ɓe, "Hono woori?" Ɓe mbi, "Seeka, walaa no woori. Ko njiiɗaa fuu, ko a yiyaali fuu waraali. Buubu warii ɗum." Tabaarikalla, machallah. Kuti e kaani bol ko ɓetti. Kuti e kaani bol ko warata. Kuti e kaani bol ko min Seeku Amadou ngondumi. To fini beeta e janngo, to Buubu yiyaali laakara, yiyat ɗo laakara na dari e koyɗe mum. Goote cuuɗi. Buubu nangiri gooto daande saaya muɗum. O lamndii mo, o wi, "Galo Segeñe Maabu?" On wi mo, "Naam." O wi, "Ni mbino maami. Mbi maami to pucci mobbo ɗi ngari, mi hokkete mobbo e deftere mum. Lamnda oɗo ko wondi. Sabu minen ngonduno Hamdallahi, miɗen anndiri keñan hade hannde warde." To Galo Segeñe Maabu lamndotoo mo, o wi, "Galo Segeñe Maabu?" On wi mo, "Naam." O wi, "Ko Buubu haalan ma ko goonga. Hakkunde min ga e Bira Binnaas fuu miɗo jogori hoore." Galo Segeñe Maabu nangi on, ɓe njokkondiri. Ɓe kaybi neene, ɓe ɓami warde, wakkati janal naange, Buubu difti ndimaangu mum, fooɗi ndimaangu o jeegom jeegoji, o jali. Galo Segeñe Maabu o wi, "Buubu?" On wi mo, "Naam." O wi, "To dimo golli?" O wi, "Ene haani haalde, to haali du, ana haani gollude. Nden noon, ko sabi mbini jooni ndirɗaa ndimaangu maaɗa o?" O wi, "Ko Allah tagi fuu, min Buubu Arɗo Galo mi yii kana laakara. To fini beeta e janngo mi ɗiɗi ƴeewoyde laakara ko woni toon." Galo Segeñe Maabu deƴƴini. Ɓe ngari ɓe naati e ley wuro. Pucci ɗi njippa, juge ɗe cuppa, pucci ɗi kaamta, ɗi kaɓɓa. Huɗo ko ñikka, ɗi ndatta. Yehi faa kiraaɗe ɗe kirtama. Galo Segeñe Maabu ɓami hoddu ndu. Buubu Arɗo Galo omo jogii ko'e kumbereeje, enen mbiyata ngelooje. Ñaagule makko Allah na heen, kanje o tinnirta, o tippi ɗe dow, ɗe ngarti e leydi. Buubu Arɗo Galo wi, "Kaalne kam ko wetta subaka." Ɓe mbi, "Buubu Arɗo Galo, to weeti subaka janngo a maayoowo." Buubu wi, "Mi nani kam, mi wiyal mi jaɓi, sabu mi taƴori won kam wala e junngo ɓinngel Aadama." O tippi koye ngelooje ɗe dow, ɓe ngarti e leydi. Buubu Arɗo Galo wi, "Kaalne kam ko wetta subaka." Ɓe mbi, "Buubu Arɗo Galo, to weeti subaka janngo a maayoowo." O wi, "Mi nani, kono mi wiyal mi jaɓi, sabu mi taƴori won kam wala e junngo ɓinngel Aadama." Tataɓol ngol, Buubu fani e koye ngelooje ɗe, o tutti e majje, o tippi ɗe dow, ɗe ngarti e leydi. Ɓe mbi, "Buubu Arɗo Galo, to weeti subaka janngo a maayoowo." Ɗimono e konngol mum Buubu, nde ngarten nde a haali. Mbiɗa ko Allah tagi fof a yii kana laakara. To fini beeta e janngo a ɗiɗi ƴeewoyde ko woni laakara. Ɗum goonga e ma, a gomɗinɗo ɗum, a cellinɗo ɗum, Buubu Arɗo Galo. Mbeɗana goonga Buubu, Buubu e goonga. Min mbiyan beeta e janngo a maayoowo. Yehi faa pool alfajiri ɗi ndilli, misinere noddina to Hamdallahi to, ɓe njuuli ɓe tili. Seeku Amadou yo taballe o tappe, taballe o tappa, 3333. Amadou, Amadou en, dimaɗi kawrinaɗi, kiɓɓina 10000 ndimaangu. Ɗi kaydi neene, nde naange Allah nge yottoto darnde gaawal, ɓe naati neene. Jumaaji ɗi ene pili baŋŋe fof. Dillere dimaaji ɗi heewi, naati e nowru Galo Segeje Maabo. O yimmi kam, o walla ya haali ko anndana. Kuti e kaanibol ko ɓetti, kuti e kaanibol ko warata. Kuti e kaanibol min Amadou Seeku Amadou ko ngondumi. Mi hotta Hamdallahi Buubu hootaali laakara, sabu mi taƴiri konngol ko baaba maalli kam ko yo goonga. Amadou Seeku Amadou yo dimaaɗi morño, dimaaɗi morñani Buubu arɗo Galo. Ɗi ɓamorde faɗi faandi Buubu. Buubu sooki e dimaaɗi, sammini 3000 silam. 4000 e colla fati hakkunde makko e muɗum. Ɗi njeydi koɗoy, Jeeku nawi Amadou, on wi mo naam, o Amadou Seeku Amadou. Fay to Buubu arɗo Galo na maaya hannde enen en kawrata heen. Sabu to Buubu naati dimaaɗi tan en fof en dogooɓe. Nden noon accee kooten Hamdallahi, en paamali konngol ko Seeku Amadou haalni en. Amadou Seeku Amadou wi Jeeku na, on wi mo naam. Oy walla ya haali ko a anndana. Kuti e kaanibol ko ɓetti, kuti e kaanibol ko warata. Mi hotta Hamdallahi Buubu arɗo Galo hoota laakara, sabu mi taƴiri konngol ko babba maalli kam ko yo goonga. Amadou Seeku Amadou yo dimaaɗi morña, 4000 e morñi. Ɗi ɓami arde faɗi faandi Buubu arɗo Galo. Buubu yirli taltal ɗi ndimaagu mum. Galo Segeje Maabo ene fiyana ɗum njaru. Arɗo Galo Amina Galo Kuntu Nguuroori Galo, gorko mo ñaamata gacce Galo. O difti ndimaagu, o naati e dimaaɗi. O sammini 3000 silam. Kedde dimaaɗi kooti Hamdallahi, yo kirkeeji ɓoli. O nanngiri gooto daande saaya. 999 ɗi, ɗi njeyɗi fooɗoy. Jeeku nawi Amadou Seeku Amadou, on wi mo naam, oy kooto Hamdallahi, mi hooti. Mo hotta Hamdallahi o, mi hooti. Sabu mi taƴiri hay to Buubu arɗo Galo na maaya hannde enen en kawrata heen. Amadou Seeku Amadou wi mo, Jeeku na, on wi mo naam, oy mi taƴiri mi hotta Hamdallahi Buubu arɗo Galo hoota laakara, sabu mi taƴiri konngol ko babba maalli kam ko yo goonga. O yo dimaaɗi morña, dimaaɗi morñi, oy fayde heddi puccu gooto. Buubu hoota laakara. Ɗi ɓami warde faɗi faandi Buubu arɗo Galo. Dimaaɗi ndari. Galo Segeje Maabo wi Buubu, on wi mo naam. En njottike nokku ɗo ɗen poti haaldude, eɗen kaani haaldude. Buubu, on wi mo naam. Oy ɓamde hanki, warde e hannde. Won kulle tati, konnguɗi tati naaru ma, mi woowaama naarude ɗi Buubu arɗo Galo. Fene na goonga Buubu, Buubu wi bisimilla. Oy gootol ngol, wakkati nde naatten neene, a diwtima ndimaagu maaɗa. Mbiɗa ko Allah tagi fof a yii kana laakara. To fini beeta e janngo aɗa yiɗi ƴeewoyde ka woni laakara. Fene na goonga Buubu, Buubu wi mo goonga. Oy ɗiɗaɓol ngol en, eɗen njooɗi, aɗa jogii koɗe kumereeje ɗe, a tippima ɗe dow, ɗe ngarti e leydi. Mbiɗa ko Allah tagi fof a yii kana laakara. To fini beeta e janngo aɗa yiɗi ƴeewoyde ko woni laakara. Fene na goonga Buubu, Buubu wi mo goonga. Oy gonngol ngol fini beeta e a waɗɗima barewal, a diwtima ɗum laabi tati, a fooɗi mo jeegom jelgooji. Nodduɗa wela takkaade, o wiyetee Fatou Marɗo. Mbiɗa, jam rentin on fa laakara. Fene na goonga Buubu, Buubu wi mo goonga, oy Buubu mi waawma naarude. Kam miɗo ñaagi ma gootel no, ana woowi, to laakara Allah ko, mi Galo Segeje Maabo jotto baŋŋe ma, mi jogoo hoddundu, mi fiyana njaru, fene na goonga Buubu, Buubu wi mo goonga. O accaa mi daɗɗono e disaaje maaɗa laakara, mi hoɗene njaru fade ma warde, mi wii ma bisimilla. Kanko Galo Segeje Maabo, ñaagule Allah e lalde makko ɗe o joginoo ɗe, o itti o tippi e maayo. O ɓami hoddundu o tippi e maayo. O diwti ndimaagu. O naati e pucci diina. O sammini 33, gooto waddi mo e leydi. Hooti laakara hoddale kuddi ñamakala e ñaagotooɓe. Kanko Buubu Amina Galo, Kuntu Nguuroori Galo, gorko mo ñaamata gacce Galo. O itti lalde makko ɗe. O haɓɓondiri ɗe e baakaaji ɗi, e talki ɗi, e pirkol jogingol daaroɗe tati ngol. O itti ɗum, o tippi ɗum e ley maayo. O diwti ndimaagu. O naati e dimaaɗi diina. O sammini 333. Gooto yecci, waddi mo e leydi. Kedde dimaaɗi tawondiro e Hamdallahi. Dimaaɗi ɓami warde ana ndoga ko mbaawi fof. Gooto ne hetti caggal, nde o dawata nde omo jogii ndimaagu mbaaraagu. Kande o wartata nde olowere a ɓawlini ndimaagu, faa ngu wonti hono no ngu mboongu ni. Oy Seeku Amadou, on wii mo naam. Oy accu mi mi wara, accu mi mi yotto. Min anndi no Buubu maayri. Seeku Amadou, hono laati? Ɓe mbii mo Buubu maayi. Oy hono Buubu maayri, ɓe kala ɓe ndeƴƴini. Seeku Amadou lamndii ɓe, oy hono woori? Ɓe mbii mo Buubu maayi. Oy hono Buubu maayri, ɓe kala ɓe ndeƴƴini. Suka jokolle mbii maami on e ndimaagu ngu dawata nde ngu mbaaraagu nde ngu warta nde ngu wonti mboongu. Oy Seeka, on wii mo naam. Oy do mi wara min anndi no Buubu maayri. Sabu nde Buubu maayta taw min fuu miɗo ndoga. Min yecci caggal to felli Buubu Arɗo Galo. To jaɓe am nanngi Buubu Arɗo Galo, ɗe cammini mo e leydi, miɗo laarno o samrata e dow ndimaagu makko ɗum. Taw miɗo ndoga. Seeka, Buubu maayi. Seeku Amadou. Mahamad deƴƴini haa juuti hoore. Oy, Allahu akbar, o mbari neɗɗo alijannaaji. A ɓe mbi see kam ko maa kono haawni. Oy, kulle tati ngoni buubu. Buubu hulata, buubu fenata, buubu jenata. Oy, penoowo natta alijanna. Oy, doke annda Allah natta alijanna. Oy, jeenoowo annda Allah natta alijanna. Sabu ɗe fof e kaɗaaɗe Allah noon. A ɓe mbi see kam ko maa ko ɗen haawni. Nde min nanngoyta Buubu Arɗo Galo, mbiɗa mi keefeero. Min mbaroya Buubu Arɗo Galo, mbiɗa min mbaroya Buubu. See kam ko maa kono haawni sanne. Oy, to ɗum yawti en, njee tewtoyo Buubu Arɗo Galo e ley yimɓe diina ɓe. To on njiiti Buubu Arɗo Galo, o neɗɗo yiite. To on ndonki mo yiitude, on anndi on ndonki mo senndude e yimɓe diina, anndon o neɗɗo alijannaajo. Ɓe njehi, ɓe coori yimɓe maayɓe ɓe. Ɓe kunci. Mo ɓe kunci fof, ɓe mbiya o e maani, ɓe njiili ɗum fof. Ɓe ndonki yo ɓe njiiti Buubu Arɗo Galo. Ɓe ngarti. Ɓe mbi min ndonki yiitude Buubu Arɗo Galo. Oy, ko kaalanmi on ko goonga. Ñande Buubu fini, o yii aduna, beeta e makko, beeta e lamru. Ñande Buubu laɓete, 300 wali hawri heen, ko ɓe ñaaganii mo Allah ko Allah jaɓi, Buubu sumata. Aduna e ñalaande wuurde bona, maayde bona, ko ɓuri bonde wayde ñalaande. Ñaŋaaɗo mbaawndi ñannguɓe ñaara ñalaande waawata henndu. Tan nege Alaw gaajaate Buubu Arɗo Galo anni Aamadu Jaliba to yeewtiima ɗum Allah waɗi ko haani. Sabu won ko ɓetti so hannde wari. Albarka yiɗi o, albarka ujunaaje ɗe. Ɓerɗe ɓikkol Aadama na ndaarondira ko yettata dimo ko fof ɗo wondi heen. Anndude kaŋŋe, anndude kaalisi, anndude puccu, anndude nagge, anndude mbeewa, anndude mbaalu, anndude mobel fof, anndude hoore mum ɓuri. Ñaŋaaɗo mbaawdi albarka.